tampi anan defi re barbe kay barda yenge damal galle baabi ko garnaaji ko ngarbuda fo tawan kay an tuddi non baamle kaaje ni barda di batte yenge o de zamba jeyi de fay barfe je kangi njaabi gimbi bandum en gorko memama de min jimuta kaaje ngadi battu do wore inede amadal ko de zamba inede wi fay so barza wil kangi tewto ite nyaamata ko du bamba debbo gondo boyo kala to kam dalle min gi lekki park min ngadi den e kurtumu makko bandu e tedd bandu justice timube bandu o joni on bamabe jaati kawri dum woni bamba de cheikh amadou ciagal mun o dara ci kula kanyama mami la gala lay bugare la ji mi de njodi galle jabaado nay jali do mase qur'ana jakaw do sonati dur sakude mim ze rabbin nasi jamoro yonki mudum nyande kule apayla dal da jamude sa ye gine gangi je gi kum elambe je amadou belko musa sala woni galle alfa hamadum geam o mbi am mi jalir gol bangi mudum ana weli sa yi ibarada ana jargo bangi am mi satu fudade jarni ana taje ngiden jeewa jalede kajjatu addu hadi ilo he jamana e jodaade gere alfa hamadum geam galle makko mi ngodi bamako minen e bab mamudu gani en wuner waare ana do galu musa laye wuner wodi her noneru tagi worbe golle fu gorko gollata suural ana hen worbe jogono tum gidi yogade be gidi didi yurmende yogade be gidi didi ndofiyako yogade be gidi didi konnaako ndi gorko gandi golle mandu do fu heba yi konguli tati biyo yalla anna da wawta dum na wati wadu di golleji ko ndem mi biimo jambe ninata ko golle modon kaci sarya modon taji gilla yenge mulay amada min gari yero samba na sacca hakkunde amin hewɓe noddi mo mbimo hati jaaba halaji ñeeɓe ɓeeɓe tama neɗɗo an wawa ardade jaale ñol fou micintimo mbimo aɗa andi mem ɗo ɓuural fou wiyama ni so oɗo golle ngarɗi justice hakkunde moɗon e yengeji ɓiɓɓe noone moɗon taƴƴi so oɗo golle gasayi o gaɗi suwo koyngal muɗum fa jolla soƴƴoro caggal wi kam justice o wi taƴƴi kala e banduji ɗum saabi so o bandu ana wiye justice ɗum woni ɓiɓɓe leydi amin fittuka fe goto ñambata ɓe yangge kasi ɗum yangge o immi dow muɗum miɗen kawri ɗum saabi so miɗe mbiya o bandu justice gaɗumomi tasbiha nandingol pati yonki ki hula mbimomi cheikhu amadou hamady boubou saydou alhaji modi nde gandi golle nuurde lekki fa alsilami en kara mbelu saabi allah wurtinde diina allah wiyeteno nden yoga e worɓe ƴeewi golle o ana jogui daraja kaali gotol e konnguli tati ɗi mbimi kulɓini wonki makko mbimo yalla an aɗa wawta ko gandiɗa kono hakkude tumbuti e jenne worɓe janguɓe ana keewi wala fo gandiɗo arɓe kañum e bamarankoɓe an a wonci sawru maɗa a wi a waɗan sarya allah tan sarya ana nawi sanne sanne gandade dunki en laamu hande ɓeeɗu yo masibo sanne sal aɗa wawta ɗum na cheikhu awa sal aɗa wawto joom en ande gandimo joom en gawe gandimo joom en daraja gandorimo wolde ɓi adama hakkille o yo hunde yeƴƴotode no yonki ana huula aleybu sanne hakkille o yeƴƴi nden cheikhu amadou yeehi yaaduna niyaki fa yetti tumbu ɗum woni hono ko yimɓe miilata wusulu woni hakkude makko e kunta ko ɗum woni ko miilata e kuntankoɓe cheikhu cheikhu amadou ko wona oɗo rayu tan yani hakkude mabɓe nde o yano tumbutu so o ya samoyi e cheikhu amadal bakkay ñande nde yo zamane mum noon o cheikhu bakkay jangguinamo ajaibu awliya illahi kaye fiji waliyaɓe allah ɗi fo ɓeyda e andal makko sarya o janggui o janggali sariyaji ajaibu kaye fiji waliyaɓe kulle gaɗoje ɓe mbindaki e sarya e kulle kayniɗe fa yonki ana wawi yeddude tawi aɗa wawi wonde fa tabita o wi omo yiɗi ɓeyditinde ɗum e ande makko saabi ñande nden tawi jenne mowaɓanimo konu andal mo wona konu gawe tawi ceggu mowaɓanimo konu wolde ko konu andal on woni e garan kaalen kono nde cheikhu amadou yetti tonde nde cheikhu amadal bakkay andintinimo so wi ama yalla aɗa wawta ɗum ɗona o wi halɓeɓe ƴewal yala allah wallima so allah rondini neɗɗo hunde tan a tawan ana wawta nde fuɗɗi hunde so wiya illa nde noma andi o wawtata ana teddi fo tawan joomum yo noddit so allah yoyi dow ma hunde ka a wawtan nanno mbimomi joom cellal yonki so tawa wonko jogui e jawdi fo aɗa wawa ardade jaleñol muɗum e lemde so allah hulinami haala o wi kam haalmi hulali yam fillanimo e filla cheikhu amadou hamady boubou saydou alhaji modi nde soppi darja kande wiyama sa allah wawtana zamane ne ko neɗɗo awri ko moƴƴinta keeñ jamɗe kañum e yonki anda jawdi kañum du sakkike yonki ko ɗum ɗo sifanto en de gorko fo gandiɗo golle mawɗo worɓe mbiyan ɗum tama aɗa wawi ɗum so allah wawtinni neɗɗo ka wawan miɗen jooɗodiɗo